hakkile kala to woni serane mijo denna kala to woni en hani ligo atina wana cinne kono nenya tarbiya human binne ko fana fombona atina nene yaru hakkile ngardina mijo kala ko tidir ma hol alla woni jogiro dabinan berde men jomiraɗo ndewen mbaɗen orde men so jiiɗi janggo mbewen kono ɓerɗe nene muɓɓi ne keewi pellanteje kala mo jiiɗane buɓɓi ne rewi pellanteje moni kala ne haaji terto holle ƴeeƴe ma mende aduna waaji tawen mbiyaga ndeje ɗo ko jalleɗe bojji il faut ko tinnoɗa te ɗum ko senge goddi ma gona kinwoɗa ko fadanimona faddum wadde findoƴa sa tawi foyre wi faddum keɓa ƴilɗo ndoƴa so gañana heɓa yigiɗo yaltina ɗemgal lifma yiɗi han ko wata ida nder ƴewgal ñifma wadda ranka yoɓiɗo funtumane wifma ƴeewa goɗɗo ɓe gonoɗiɗo fewnitoɓe mbufma ele mo jiiɗane woodi tan ko woodi ɗum yitere ndarat mi yetagene lade ɗum aduna ndene waɗi tayre tille kara golla fo ardin hakkille ma kay so nafanima lerma imma caloɗa wiyede marma poɗen ko ñembude gonene hirde nange so woji fudani wonkoye hirde nange kala ko yorni tawa ko ɗum holla allah tagi wurni sa yiɗi naat halwa aduna ono worni wone kala wonko holla ñande wutta gonga ɓorni awnaki dental hawra yontete ko hakkille wona jawe pegge kala ko kewɗa dilla nan tiraɗi ɗon pejje mon sali dawɗe tawate ese mun heewe kebbe neɗɗo koto yiya tawate serani habde segde mijo ganda to dewɗama yiɗo delenkaji tinno guilane mbawɗane waɗita tole kaji cikkarane mbewɗa ko ɓornade dalakaji so tawi ko puyndam gawɗa awnaki coña kaji hirande noon ko jamma ɓewjete ko ñalawma ala ko ɓoyɗa e jamma ma mene ñawɗa ilawma aɗa laaɓa tulmani gañawra tulminma wadde neɗɗo timmani jiɗɗoma timminma kala mo jiiɗane waɗi tan ko waɗi ɗum yitere nda